wona yewteede fii muuɗum. Jooni non, si en arii ko yowondiri kon, firugol karfe ɗen, wi'uɗen Kitaab al-Janaa'iz, deftere fii goyki. Wa fiihi khamsatu dawaabit, ɗoo lowe jowi no ɗoo. Waahid, al-aadaabu allati yanbaghi fi'luha, neediiji tawayɗi ɗin no haani ka ɗi waɗee, indal muhtadar, ka hewtuɗo maayayugol on. Wi'aama muhtadar ko tawɗo taƴanaama ngurndan. Ko woni non sabu mum wo? Ko woni sabu muuɗum wo? Ɗiɗi on, dammal ɗimmal ngal maa lowre ɗimmere nden, ko ɗon yewteten fii lootugol mayɗo on. Damal tammal ngal, ko ɗon yewteten fii kasange ɗen. Nayi on, yewten fii rukunuuji maa farillaaji julde goyki. Khamsa, ad-dafnu, jowi yewten fii surrugol ngol. Ad-dabitul awwal, lowre aranere nden, ko al-aadabu allati, ko neediiji ɗin, yanbaghi fi'luha, haanuɗi waɗugol, indal muhtadar, ka wonɗo mayde on. Ɗin ɗon ko ɗi jelu, asharatun, ko ɗi 10. Arano on, tadhkiruhu bil wasiyya, ko anndintingol mayɗo on wasiyagol fii si hino woodi ko o faalaa wasiyaade. Ɗun ɗoo non no fanɗi moƴƴa. Ɗun ɗoo no fanɗi moƴƴa. Ko fii honɗun? Ko ɓuri e heewude kon, haray enen ka ɗun ɗon waɗi woo en miijoto e yelanike mo mayde. Kono wonɗo mayde, fayda si a yi'ii ko a annduɗo, a yi'ay maandeeji ɗin tun annda. Wonde kanko tigi o yeetoto ma o maayay woni, a majjintinaa few. Maa wonde wi'aa o kumay woni. Ko ɗun waɗi haray no haani ka goɗɗo faama, o senndindira, o taskoo e nder ko o ndaarata nawnuɓe kon, o yaha ka laptaaniiji, o heɓay haqqe, naa ɗun to fow woni ko himmi kon, kono ɗun ɗoo fow ko hollata ko wonndema neɗɗo on himo anndi o maayay, himo hebli. Ɗiɗi on, tadhkiruhu bi rahmatillahi wa fadlih, anndintingol mo yurmeende Alla nden e ɓural Alla ngal. Maanaa wonɗo mayde no serti e wurɗo on. Wurɗo, wano enen ɗoo nii hannde, ko hakkunde honɗun e honɗun woneten? Ko hakkunde jortagol e kulol. Hara hiɗa jortii yurmeende Alla nden e ɓural makko ngal, hiɗa huli lette makko ɗen e yiite ngen. Kono si wonii haa hewtii ka on tigi yaha, haray yurmeende nden e ɓural ngal no duwaa jistude e hoore kulol ngol. Wonande julɗo on, ko non o haani wonirde. Ko ɗun waɗi ko yo a anndintin mo ɗun ɗoo. Ko ɗoo non ɓangata ko wi'etee kon jikkugol Alla ka moƴƴi. Ko ɗoo kadi ko ɓuri e heewude kon senndindirtee hakkunde hooliiɗo Alla on e mo hoolaaki on Alla subhanahu wa ta'ala. Ɓe filli wonndema suka, hari sey wo bappa makko felayno mo, himo welsindii e waɗugol naafilooji ɗin, naa farillaaji ɗin dey. Maanaa ta ko naafata kon no fanɗi, ko maanaa no koni wakkilo, koni ɗuɗɗi janngugol Qur'aana, janto innde Allah, tawi sey wo o felay mo. O nawni noon nawnaare nde juutaali, fayda tawi ko wonɗo feƴƴinde. Bappa makko noon ari, tawi mo e on alhaali ɗon, yi'i mo tun, "Ko ni fewndorɗaa?" O wi'i, "Hii, bappa." O ndaari mo gite wi'ugol, "Ay, ko ɗum mi wonno ma yeetaade. Hana mi innayno ya a wakkilo e naafugol, mi inneteno ya ɗuɗɗi jattagol annde Allah, ay ndaarino e jaka a juuta balɗe." Tun nde wootere o wi'i, "Ene bappa." Bappa makko wi'i, "Naa." Wo hara ngee yiite ko e juuɗe yumma an woni. Hara ko yumma an halfinanoo nge yiite, ko kanko jogii nge. Hara e wi'i ma, o sunnayno lan? Bappa makko wi'i, "O on." O wi'i, "Bappa yo," o wi'i, "Na." Wo Allah no yurmee lan ɓuri biro an. Manana, ndaare hoolagol ngol Allah subhanahu wa ta'ala. Mana julɗo on fewndo ka o maayata ɗon ko ni o haani wo. Ana ɓay bappa makko woni felugol mo maafo, ndaari no mi yeetino ma ya wakkilo e naafugol ngol, ya ɗuɗɗin waɗugol ɗum e ɗum e ɗum. O jaabi mo, o wi'i, "Ene bappa, hara ngee yiite ko e juuɗe biro an wonno. Hara ɓe sunnayno lan?" Oyo. O wi'i, "Bappa, Allah no yurmee lan ɓuri biro an." Maanaa si tawii biro an, si ko kamɓe joginoo e yiite nge ɓe sunnataa lan, tawii noon Allah no yurmee lan ɓuri ko yumma yurmetee lan ko, idan maanaa o sunnoytaa lan. Ko ɗum waɗi ɓe wi'i o ñande go'o Aarabiyankeejo arno tawi Ibnu Abbas. O wi'i, "Ene, si en maayii ka darngal, ko hombo hasboyta jamaa on?" Ibnu Abbas wi'i, "Ko Allah." O wi'i, "Awa en daɗii, mi woondirii jon suudu Kaaba ndun en daɗii." Maanaa si tawii ko Allah woni ñaawoyoowo on ka darngal, haray en daɗii. Kono ko hombo heɓata ndee hoolaare ɗoo? Ko hombo heɓata oo jikke ɗoo? Ko wonɗo e hoore ko Allah faalaa. Ko fii siɗa felliti. Ko ko boni tun wonnoɗaa waɗde. A alaa ɗoftaade Allah. Maanaa, kara jikkirta Allah kam moƴƴi. Naa Allah woni moƴƴa. Ko golle ɗe golluɗaa ɗen hiɗa anndi pellet sa hettii ɗen ɗon naa ka moƴƴi yaarata. Maanaa, say won mi jonna e misal ngal, yaafo ɗon, maanaa, walillahi al-mathalul a'la. Si tawi goɗɗo ben makko halfini mo ɗo ko moƴƴinte, o bonni ɗum, hay si ben makko anndaa boni. So wi'aama ben ma en noddii ma, koyɗe ɗen tedday dey, kaa ko fii on ɗum, himo anndi ko o bonni kon no tiiɗi. Bonnere makko nde, maanaa ko ko ben makko maapornoo, yiɗunoo, teddini fii mum, o bonni. Idan, so wi'aama mahin kanko ɗo yo o hewtoyde, o annda ko honɗum o noddira, haray ɓernde nden no tappa, hinde huli, koyɗe ɗen no teddi, fayda wonde so heɓi feere ka o suuɗo, o suuɗoto ka. Ko ɗum waɗata bonɗo no weli nanngude. Ko fii o anndi ko nder ga, ko wonkiki, a fonda e makko tun annda oo ɗoo no bonni. Kono misal, si tawi ko ko welata ben makko, ko ben makko faalanoo, woni ko o waɗani ɓe. Si ɓe noddii mo, haray mo weltii, mo yaha, mo kon ɗum, mo habbi ko o jarneteeɗo, weltanee, du'anee, okkoree ka. Idan ko golle maa ɗen waɗata haa honɗum waɗa? Haa jikkaa Allah ka moƴƴi maa liddu mum. Kono e fow muuɗum, an wonɗo on moggo mayɗo on, anndintin mo yurmeende Allah nden, fii yo jikke ɗen ar. Hay si himo bonni, annditugol, anndintin mo Allah subhanahu wa ta'ala, kon ɗum o wi'i, "Ya ayyuhalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Idan an wota ñaawir mo ko annduɗaa kon ka golle maa ko. Parce que ko ɓuri heewde kon enen, ko wi'ugo, "E kaari may, o yi'i, e arle on, e Allahu akbar." Kon toon tawoyta Allah, ɗum naa e juuɗe maa woni. Ɗum naa e juuɗe maa woni. Ko Allah noddi en. O wi'i en honɗum? "Ya ayyuhalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Ko onon yo fantinɓe waɗugol ko boni e hoore mum. Taw taƴo yurmeende Allah. Allah ko o yaafotooɗo bakkaatuuji ɗin ɗi fow. Idan si tawi neɗɗanke on o hewti, tawi ko o wonɗo yaade ka Allah, eto haa moƴƴintina hakkunde makko e Allah. Eto haa o jikka Allah ka moƴƴi, hara nde himo maaya, ko ɗon o jikki Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ɗum ɗo ko rôle ma an wonɗo on moggo, wonɗo on mayde. Idan anndintin mo yurmeende Allah nden, anndintin mo. Maana ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi'i o yaafotaako? Ko sirku billah. A shirku billah waɗi ɗum ɗon mo maydi e mum o tuubaali, Allah yaafataako. Kono ɗon e ɗon fii misal o hewti en taƴanike mo. Ko ɗum firi ko forcé o maayay, kay mo waawa daɗude. Na? Idan an a anndaa si laawike, si laawaaki. An hiɗa miijoo o maayay woni, o ndikka. Ka, idan no woniri, hay si ko shirku o waɗi, yeeto mo yo tuubu rutto ka Allah. Haa jooni laawaaki. Haa jooni laawaaki. Idan an wonɗo on moggo mayɗo on, ko rôle maa ni. Ko ɗon so o wii ɗo, go'o, yaa anndintin mo yurmeende Allah nden e ɓural Allah ngal subhanahu wa ta'ala. Ndaaree Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka guerre, ɓe piya, ɓe barmina, ñiire maɓɓe tola. Ɓay ɓe maaki, ko honno yimɓe waɗuɓe ɗum ɗo Nelaaɗo mum on yaaforte, ko honno ɓen ɗon naatirta aljanna? Maanaa, jamaa waɗuɓe Nelaaɗo mum on, ko ko mi waɗaa ɗo, ko honno ɓen daɗiroyta ka Allah, ko honno ɓen heɓirta aljanna? Ko honno Allah jaabii mo? Ɗum na haaju maana. Laysa laka min al amri shay. Imma an yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Maanaa, Muhammad, ɗum na haaju maana. Maanaa, an na ɗum yamiranaa. Yottin ko nulaɗaa kon. Si Allah no faalaa, o tuuba, o jaɓana ɓe tuubuubuyee. Si mo faalaa, o letta ɓe. Ko goonga ɓe bonni. Kono si Allah no faalaa, o yaafoto ɓe. Jooni non, si tawii barminɗo, piiɗo on Nelaaɗo, o barmini, toli ñiire maɓɓe ɗen, Allah wi'i si mo faalaa, o yaafoto on ɗon. Ko an wi'ata. Ɓay kanko himo bonni bonnere nde annduɗaa himo fiimi, maa himo yari, maa himo njaatondirno e jiwo wonndema o yaafataake. La, idan haray ma'e ko wi'etee kon tama'u, yurmeende e ɓural Allah ngal e kala. Wota ndaaru ko annduɗaa kon e makko dey, anndintin mo tun a yurmeende Allah. Tati on, ta'ahudu balli halqihi wa shafatayhi. Ko wattugol yili sey wo ɓuɓɓinana mo daande makko nden e toni makko ɗin. Ta'ahudu ko wattugol yili, balli ɓuɓɓingol, ɓuɓɓintingol, maanaa waɗugol ndiyam, sey wo toɓɓa mo ndiyam. Hay so o yaraali buy, kono sey wo toɓɓu mo. Hay si tawi ɗan alaa feƴƴude, toɓɓu mo, ɓuɓɓinanaa mo toni ɗin e daande nden. Maanaa mayde nden hinde muusi. Mayde nden hinde muusi. Ɗon kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe feƴƴinta, ko ɓe nawni nawnaare nde ɓe feƴƴini nden e mum, sey wo ɓe maaka en honɗum, ɓe torotono ndiyam, ɓuɓɓina sala maɓɓe on. Ɓe maaka mayde nde no mari haa hannde, maanaa mayde nde no muusi, mari muusi en. Idan ɗum ɗo ko Nelaaɗo on, suɓaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, mo Allah yiɗi ɓuri ko o tagi kon fof. Si mayde nde wa'anii mo ni, idan goɗɗo goo itti e sikke. Donc, problème no waɗa wano marɓe nawnaare foofaango. Wonde naɓe ka laptaani, branchane appareil oxygène. Hara no muusi. Wonde o wi'ay itte, kono yimɓe ɓen nanata. Tawi dan si tawi on ni, on tigi nawni, o branchanaama ɗum ɗo, a ndaara tawi o alaa daɗɗude, ittan mo, bete o foofa non non. Parce que on appareil ɗon itta, wonki kin si tawi ki sortete woni, maanaa appareil on waawata ki artirde. Woɓɓe haray no muusi. Idan kon ko waɗa ɗon ka kini no ɓitti mo, no sonji mo. Idan jooni non si tawi soy wo ko duwaaɗo waɗaneede ndiyam, ɓuɓɓinane toni ɗin e honduko on, fayde ko ɓuri hewde kon docteur ɓe ɓe, so nawnaare nde hewti nokku goo, ko ɓenta kon fof ko yo yaltu. Tawa non fus kadi ɓe waɗata. Ɓe anndaa kamɓe waɗugol ɗii ɗoo. Ko ɗum waɗi no haani ka julɗo bee julɗo faama diina mum. Jooni non wonde a taway ko chrétien ɓe, haray woni docteur ɓe, kiɓuɓe ɓe nawndo ma on, donc haray ɗo mawnude. Ko ɗum waɗi haray alhaali on wattane yili e mum, haray na ñawndugol ngol dandata. Si a ndaari a tawi a taƴanike nawndo ma on, taw si a waɗii mo ka laptaani, yarata no haaniri non, artin mo ka suudu, waɗanaa mo ko haanuɗaa mo waɗande ko. Parce que ko ɗum ɗon woni ko nafata mo. Donc, bus no fesa, surtout wano o problème appareil oxygène, si tawi hewtii nokku goo, kono docteur ji ɓe ittana. Wonde ɓe hulɓinte, na, si tawi a naɓii mo ɗo, mais ɗum ɗum, hay si tawi o maayi, kinno yaltude, on ɗon mo hatojini e ɗum ɗon. Nayi on, talqinuhu shahada. Longingol mo, ashhadu an la ilaha illa Allah. So wattori ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na yali. So wattaali, yo ɗum ɗo woni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kala sakkitiiɗo wiide la ilaha illallah, o naatay aljanna. E nder maana yo taw ko ngol konngol ɗo sakkitoto. E nder ɗum ɗo, haray masalaaji danno ɗo. Go'o, nde hiɗa wowlana mo, na ya wi mo, wi'u la ilaha illallah. Fii honɗum? So a wi'i wi'u, wonde hawrondiray, ko fii seytaane kadi wonde ko ɗo arata. Wi'u, o wi'i ma o. Nden tama'u on jolta ka o sali. Ko ɗum waɗi haray na ya wi'u mo wi'u, ko ya wowlu tun, fii yo annditu. Fii yo annditu. Idan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Say wo, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ni wo, no gasa e moƴƴere Allah, annditina mo wowlugol ngol ɗo konngol, nde Allah newinana mo kadi ko fii ko kanko Allah newinanta mo wowlugol konngol ngol. Maanaa ko o sutii kon, piiji ɗi o sutii ɗi, ngol ɓaawo alaa hannde kadi. Idan, kon ko o sutii ɗon e alhaaliiji muuɗum, wonde waɗata a yewtay an tawa walaa nande ma an. Hara hiɗa wowlude, kono na taaray wonde wonɓe makko ɗo, "Neene, neene, neene." Ɓe nodda ɗiɗi, tati, nayi, 10 hara, kono na wonde ma, wonde neene no ta kilan ɓe fuɗɗo fesude. Kono problème on, himo nande ma fewndo ɗon. No waawi wonde hara walaa nande. Ma o nana hara himo sohliri goɗɗum ngo. E alhaali ko o sutii, ko maapini mo, maa ko welata mo, ɓay o haynoto, so o haynike malaa'ikaaɓe aranooɓe ɓe wonkii kin, fayde ko ɗon o anndata si tawii ko ka moƴƴi o sutii maa si wonaa. Ko ɗum ɗon addata wonde yeeso ngon no ñirɓinoo, no hulɓinoo haa fayda wonde yimɓe ɓen wakkilo, si ko woɓɓe goo ɓe jogi marɓe bakkatuuji goo, tawa jeyɓe ɓe ɓen e hoore mum sokay ombay baafal ngal, kanko tun o wona nder. Ɓe hula. Hara an wonɗo makko makko on e hoore yeeso ngon no ngo wa'i ngon, ngo change, ngo niɓɓita, ngo ɓawla. Tawa a susta mo ɓadaade, a susta maa ko o wowlata ko, tawa a susta nande. Doga yalta ka yaasi ɗon ko baafal ngal haa ka ɓe anndi ɓutti won. Waɗata haray alhaali on na ya wi'u, wi'u ko ya anndintin ɗum, ko ya wowlu moggo makko. Ko ya wowlu moggo makko. Idan maana ɗum ɗon no tawa ko wallitotoo mo. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya." Allah tabintinay ɓe, tabintiniray konngol tabitungol ngol. Gomɗinɓe ɓen, alladhina amanu bil qawli thabiti, konngol tabitungol, fil hayati dunya, gite ɗen no jokki. So a ndaari, a tawi mayɗo on, gite ɗen no jawri. Ko fii honɗum? O ndaaray wonkii kin haa ka ɓanndu ndun acciti memminaaɗo on. No anndi, Allah subhanahu wa ta'ala himo waɗi maygol ngol ko honto wonkii kin attotoo sortaade e mum ko ka koyɗe. Maanaa ɓay si on tigi yi'ii ko hulɓinii, o dogay woni, Allah ittay woni wonkii kin taho ka koyɗe. Ki sakkitora honto? Idan, tawa koyɗe dogataa hannde kadi. Koyɗe ko seeɗa, wal tafati saqu bis saq, ila rabbika yawma idhin al masaq. Maanaa ko seeɗa koyɗe ɗen soɗondirta. Si on tigi woni ñuubo fonto, ñuubo fonto laabi ɗiɗi, accitii ñuubaade, anndu wonkii kin feƴƴii koyɗe. A acciti memminde koyɗe wo, anndu ki feƴƴii ɗon. On ɗon ta habbo himo yiltitii hannde kadi. Si yahii seeɗa, yo tawa hannde kadi ko juuɗe waɗani juuɗe, konta wallinango ɗon ngo wonde townango ngo yanana hoore makko. Maanaa kono hara toujours himo memminde ngo, si yahoyi seeɗa, ngo deƴƴita. Ka ngo deƴƴiti ɗo wo, a nana jooni foofa ngon no hirma. Maanaa hewti ka daande. Kalla idha balagatil hulqum, wa antum hina idhin tanzuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Masala on, si hewti ɗon, hannde kadi, a jooni gite ɗen no waɗani. Ko seeɗa seeɗa wonɗa yiɗi ɗe ƴawra. Idan no jokki wonkii ki. Nde ki sorte ka daande few, ki sorto, tawa gite ɗen no waɗi ni, tawa alaa ko artira ɗe. Alaa ko artira ɗe, idan an go'o golle maa ɗen, ko ya hippan mo gite ɗen, ko ya omban mo gite ɗen. Wa da'u lah, du'anoɗon. Ila ɗon e ɗon, fuɗɗo du'anaade mo. Ko ila ɗon e ɗon o nanngondiraama. Woni e alhaali o hatojini e du'a. Wonde ka talqinu ka shahadatayn, Woɓɓe no heɓa jarrabuyee ɗenngal ngal jogee few. Wano yanooɓe tension maa ko nantata e muɗum, de fattude wootere, de ƴette naɓe labtaani, waaloo balɗe, feƴƴina, kono hara wowlataa konngol. Nden ko jarrabuyee go'o mo Allah hawrindinta jeyaaɗo e mum. Kono wota haɗu hay fii o alaa wowlude, an fellitu ɗum konngol ngol. Toɓɓere ɗimmere nden no hawrondira e hara ko yewtoowo, maanaa o sintira seeɗa, o lombitoya to yewtere. O wowla fii goɗɗum, maa fii goɗɗo, maa o waɗa wasiyee. Si gasii, anndintin mo. Fii toujours yo taw hara ko laa ilaaha illallah o woni ko sakkiti. Idan ɗum ɗon toujours anndintin mo ngol ɗon konngol. Idan si tawi haala go'o soɗike hakkunde o wowlude laa ilaaha illallah e haala go'o kanko ka o wowli, toujours anndintin mo fii yo taw eto haa hara ko ngol ɗo konngol woni ko sakkitotoo wowlude. Ko ɗum waɗi no tawa e ko wallitotoo ɗum ɗo yaltini yimɓe ɓen nder. Ko fii wonde yimɓe si no wowlude maa no wullude, o wonay e hakkille makko, wonay e wi'ugol ɓe fanku maa acce wota o wullu, wota waɗu ɗum maa wooda haala haa tawa wonaa konngol ngol o sakkiti wowlude nde mo yalta ka. Ko ɗum waɗi ko ɓuri moƴƴude kon ko ɗuytugol yimɓe ɓen saanga hewti o alhaali ɗo, tentinii sonnaaɓe ɓen e yalta ka yaasi, ko fii ɓen ɗon ko ɓeydata alhaali on ko kaanugol wonaa laɓeede. Shaddu lihyayhi, haɓɓugol gaɓɓuɗe makko ɗen ɗiɗi. Lihyayhi ko gaɓɓuɗe ɗen ɗo, maanaa waɗugol ɗo linƴu, haɓɓa ka hoore dow ga. Fii honɗum? Wota hunduko on ko uddito. Ko fii honɗum? Waɗɗugol ngon ko ƴi'al no teddi. Idan ɗo e ɗaɗi ɗi yoorude, si a accitirii non, hunduko no waawi udditorde seeɗa seeɗa. Si yoorii ɗon, ko weloyta hannde kadi ombugol. Idan waɗa ɗuma haɓɓa ka hoore dow. Wa talyinu mafasilihi, e ɗaatingol jokke ɗe, maanaa fontana mo juuɗe, ñobba, ñobbira doy, fonta. Fii wota ɗe yooru. Fii honɗum? Yo weloy fii ka ɓortugol mo conci makko ɗin. Ko fii ko ɗum ɗo woni nafa goo. Ko fii si tawi woni conci ɗin woni juɗɗen ga, jokke ɗen ɗaata, woni misal wano goɗɗo maayirta ni jemma, gooto hara alaa moggo makko, wona ɗon haa bimbi maa haa ñalla si anndo, ara tawa tere ɗen yoori, ɗon haray ko honɗum waɗetee? Ko yo dolokke on seeke. Ko ɗum waɗi wano lootooɓe ɓen no tawa e ko ɓe naɓorta ciseau. Maanaa piiji lootirɗi ɗin no gasa sen ari jooni sikki ko ɗum hikki ɗo ka ghaslul mayyit. Maanaa ɓe wowlaali ɗo piiji ɓanniteteeɗi ɗin, mais no tawa e ɓanniteteeɗi ɗin, ɗen ciseau je ɗon fii si tawi tere ɗen no yoori. Idan ɓoosangol mo ɗee ɗoo tere, koyɗe wo juuɗe wo fii hara hiɗe ɗaati, ɗum ɗon tawa e ko wallitotoo ka lootugol, no wallitoo ka ɓortugol conci ɗi o ɓornii ɗi. E jeɗɗi on, tawjihuhu lil qibla, fewtingol mo ka qibla. Maanaa ila ɗo, ko yo fewtir ka qibla, fewtugol makko ngol ka qibla, maanaa ko wallinirgol mo senngo ñaamo ngon, o fewta ka qibla. Tajriduhu min thiyabi, ɓortugol mo conci makko ɗin. Maanaa ɗum ɗo no wona ka nder suudu, no wona ka morgue. Ɓortugol conci ɗin. Parce que wano si tawi woni o maayi, ko ɓuri heewde kon, so tawi ko ka morgue woni, ko ƴettugol mo ko senna ba ka morgue. Kono ɓortugol mo conci ɗi law, ko évitugol wota tere ɗe yooru hara weloyta ɓortugol hannde kadi. Parce que no waɗa conci hay fus accataake batte makko. Ko ɗum waɗi ɗo en ardinay ɗo mas'ala buy falje. Si wi'aama ɓortugol mayɗo, ɓorta mo haa o laaɓa, accitira mo ni. Ɗum ko ella moolanaaɗo. Ko ella moolanaaɗo. Ko ɗum waɗi nde himo lootee, maa adi o looteede, nde himo ɓortee, en ɗaɓɓay woni serviette yaajuɗo. Wallina mo, hara o feƴƴitay wuddu ndun, o feƴƴitay koppi ɗin si ko gorko. Si ko sonnaajo, hara feƴƴitay enɗi ɗin. Hara ila fuɗɗoto ila ka enɗi haa ka koppi, hara ɗum ɗon no suddi. Maanaa hara si yaltitay e makko, ko ka cuɗaari ndin waɗetee to, maanaa ko juuɗe ɗen ga e belenji ɗin e daande nden e hoore nden. Ko wiyetee ko mawaadi'u zina. Si tawii no ɓortoo, ko ɗon non ñobbata conci ɗin. Kono si ko kaftaani on, ñobba kaftaani on, maanaa ɓaawo fermitude ga, sortira kaftaani on doy, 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 ɓorta mo. Si tawii ɓortotaako, ɗo haray kaftaani on o seekete no keltati. Fuɗɗagol ka junngo dolokke ɗo, mekka ɗo haa yalta ka koon. Wa e non ngoo ɗoo senngo kadi, ɗo kadi senngo nano ngon mekka haa yaltoya ka koon. Ƴetta becce kaftaani on, ɗon kadi mekka haa yaltoya ka koon, mooɓa dow on haa wallinira ka senngo makko nano ga. Idan, wa'a wa si ɓantay mo. Si a ɓantii mo yilɗi ma, wa'a wa si a hippay mo, sornita ko taƴuɗaa ɗon kon ka ley ɓaawo makko. Si a wallinii mo ɗon, a ɓantoyay mo tun, mooɓa dolokke on, o wontira senngo. Pantalon on kadi, ko non mekkirtee, mekka ngoo ga senngo, mekka ngoo ga senngo, hawtita ka hakkunde koyɗe makko. Ɓanta mo senngo ñaamo, mooɓitira senngo leylewo ngon. Si ɓantoyii mo ka senngo nano, ko sortugol tun pantalon on. Wa'i non si tawi silip no woodi, ko non taƴirtee, ittee. Idan maanaa ka ittugol, si tawii tere ɗen no yoori, tawa ñobbotaako, ko nii gerdetee fii ittugol, ɓortugol conci ɗin. Si tawii non hara jokke ɗen no ɗaati, tere ɗen no ɗaati, haray ko ɓortugol mo, no ɓortirtee non. Kono e nder kon ko wonaa ɓorteede ɗon, naa yo ila ka wuddu makko heɓi ka koppi makko, naa yo yaltitu wonande gorko on, wonande sonnaajo on, enɗi makko ɗin haa ka koppi makko, wonaa yo yaltitu. Maanaa, hara hiɗen anndi kadi ɗun ɗoo ko worɓe, sonnaaɓe ɓen e sonnaaɓe. Si wonaa hara ko sonnaaɓe ɓen hara woni ɓortude moodi muuɗum, maa hara ko sonna gorko on woni ɓortude sonna muuɗum feƴƴinɗo on, ɗon problème, o maraa problème ka yi'ugol, o maraa problème ka memugol. Si hewtii kadi e nder ɓortugol ngol, maanaa no moƴƴi gollitirgol gant. Si gant alaa, hara o waɗay linsere, o raapa, maanaa seeka, anndugol nden toɓɓere ɗon. So wii wano ka berɗe, maanaa ton tuunintaake, nooge bugataake ton, maa sonkataake, ko tawde kala ko waɗɗaa ɗon battina e makko kanko waaliɗo ɗon. Haray himo nande, himo anndude kon ɗum no feƴƴude. Idan haray si ɗa jogii fure on, hiɗa wondi e makko, idan no dankorɗaa mo non ka o nawni ɗon, ko non dankortaa mo kadi si o maayi. Kala ko tawata ko ɓooyi maa ko muusi maa ko wuli, hiɗa haanude wattude yila e mum. Ko ɗum waɗi ndiyan lootirteeɗan ɗan, naa yo wonu ɓuuɓuɗan ko fii tampinay mo, naa yo wonu wulɗan haa feƴƴiti kadi ko fii tampinay mo, ko yo ɗan wonu hawruɗan, foosuɗan. Idan ko wano non parfum on, ko parfum nebbanjo on waɗetee, wonaa parfum marɗo on alcool. Kono woniri non, si a ƴettii parfum marɗo alcool, a pompii ka ley ñalki, ooyay, ko wano non si a pompii e mayɗo on, kanko kadi ooyay ka ɓanndu makko. Ko woni kanko waawataa wiide ooyi, maa waawi, maa accu. Idan haray ko e wattangol yila e muɗum, ɓe innay kala ko wurɗo on lorrorta, mayɗo on kadi lorroray. Idan haray ko e watta yila e mum, wonde hiɗen jetta, wano hiɗen mari on ɗon problème, ɓay haray wano morgueji ko woni, maa ka moggo hurgo, e wattanta yila e nden toɓɓere ɗon, waɗugol ton ko uuri maa ko nanta e muɗum, maa laɓɓingol fitta, ɗum ɗo fof haray no haani. Morgue no duwaa nde wano suudu ndu dankorteeno. Maanaa duwaaka acceede no tuuni, accee no ñonki, accee no luuɓi, la. Maa lince wano ko ɓortetee kon mayɗo on fof, tawa no ton tentinii, wano si ko wonɗi ɗin hella wano ka labtaaniiji, wano waɗooɓe accident maa ton, maanaa so a arii a tawii ton façon lince ɗen fof. Haray ɗum ɗon haaniraano. Haray ɓortaaɗo lince woo, si tawii ɗe gollitirtaake, yo ɓe ƴettu ɗe ɓe haykoya. Nder morgue on yo danke laɓɓine. Si hewtii kam fure naɓee ton, yo loote haa laaɓa, urne. Fii honɗum? Waɗee cuuraayi, si tawii ko urniree goɗɗum goo alaa. Si tawii naa ɗum parfum urɓe, ko fii luuri hurgo ngon si tampinay mo, wano woniri non an wurɗo, si a yahii ton luuri ɗin tampini. Idan haray ɗii ɗoo fof ko haanaade wattaneede yili e muɗum ka ɓortugol mo, hara a yi'ataa awra makko on, a memataa awra on kadi. Jeenay on, taghtiyatuhu bi thawbin, suddirgol mo concol. Idan maanaa, si tawii woni o ɓortaama, on tuma ɗon wallinaama e hoore makko saatir on, ko on ɗon ɓe innata saatir. Maanaa, iwoowo ga woni ko serviette, woni ko perkaani on taƴa, ma ɗuma, ko yaa suddir mo ɗum ɗon. Si aroyi, ƴetta noon suddaare goo, suddaa mo o fof. Hara mo itti suddaare dow doore nden, toujours saatir on luttay ɗon, kanko o iwata. O iwata. Nde himo loote, on saatir ɗon iwata. Si hewti lootugol, ko yo ɓe sornu junngo ngon ka ley, ko ɗum waɗi lootooɓe ɓen ɓe wona ɗiɗo maa tato. Idan oya juura, oya jogito saatir on towna, oya rewna junngo ngon ka ley saatir, haray mo juurirde ngoya junngo e mo lootirde ngoya. Idan maanaa si hatojini waylitugol mo, oya jogito haa oya loota. Ko non yaarata, kono toujours haray saatir on na yo iwu haa lonngal ngal, ngal gasa few. En yewtoyay no lonngal ngal ardoyta non. Idan si ɗum ɗon gasii, saatir on luttay ɗon haa nde kasange ɗen no waɗa. Kasange ɗen heblee, no ɗe duwa heblereede non, ɗum ɗon kadi aroyay, wallinay kaɓɓi ɗin, lihaaf arano o wattee ɗon, waɗee uurateeri, ɗimmo o wattee ɗon, waɗee uurateeri, uurateeri no wayi wonde parfum, kaafuur, e ko nantata e muɗum, wattee tammo on, e ɗan ɗon kadi waɗee uurateeri, o ƴettidee e saatir on no woniri non, o wallinee ka hoore kasa, ɗo anndi tuuba no waɗete. Maanaa ko wayta tawa tuuba, inchallah, sonno warde moƴƴinirte non. Maanaa ko wañaa kuusi. Wañaa kuusi ko lincu njuutukun, mekkire ga, mekkire ga. Idan si kun wallinaama, kanko o waaloto. Tumbo makko on wona fewndo ka tumbo makko kanko, fewndo ka keeci makko. Kun ɗon nde hino ƴette, kun rewne ka hakkunde buse, kun haɓɓide kun ga ka senngo ñaamo. Idan kuma kadi ƴette haɓɓire ka senngo nano, maanaa hara wo inni wasi ko honɗum, wasi ko kuusi. Idan maanaa waɗugol koton ka budde yaltirɗe ɗen fof woni ton, waɗa koton. Si haɓɓa kun ɗon, si gasi non watta lihaafji ɗin tati non. Mi dan waɗa arano on, senngo ñaamo, watta ɗo senngo nano, watta. Si on wallini senngo ñaamo ngon, en wallini senngo nano ngon, nde hiɗen wallina senngo nano ngon, ko ɗon non sorteten honɗum? Saatir on. Ko fii jooni en heɓii concol suddugol mo ila ka hoore haa ka koyɗe. Idan watten ɗimmo on, watten tammo on, waɗen kaɓɓi ɗin, haɓɓen kasange on lanni wonande gorko on. Si ko sonnaajo on, no anndaa ko ɗi jowi wonata, maanaa, ɗiɗo ɗiɗi watta wudere nden e dolokke on e tiggaare nden. Idan ɗon kadi toujours haray tubbaan tosogun kun no woodi, wano woniri non gorko on waɗata. Idan ɓee ɗoo fof, si tawii o wallinaama, o suddete, si wonaa gooto hombo, al muhrim, illa al muhrim. Si tawii ko harminanɗo hajju maa umra, kanko hoore makko nde yeeso ngon suddataake, hoore nden suddataake. Woni non, ka o feƴƴini ɗon adi o looteede, woni ko ka o waɗanaa ɗon kasange. Hay o waɗanaa kasange, kanko hoore nden, na yo sudde, ko non o naɓetee, o wattiniree. Bana toɓɓere jeenayaɓere nden, maa wi'en needi jeenayaɓiri ndin, ko suddugol mo, suddira mo concol, sudda mo ko fow, si wonaa hara ko harminɗo on ɗon yeeso ngon e hoore nden suddataake. Si ko sonnaajo non, suddete. Si sonnaajo kam ko, sonnaajo men, en accee yeeso ngon, si tawi worɓe jananɓe alaa nder ton, wano woniri non ka muhrim, miɗo anndi sonnaajo ko anndeten mo waɗi ihram, hay si ko buumiiɗo, ko yo ittu yeeso makko ngo yaltitay e nder ko o waɗata kon hajju, sina hara o fottu e worɓe jananɓe ɓen. Idan wonɗo ihram, ɗum ɗon suddataake. 10 on, at-ta'jilu bi tajhizihi. Ko yaawugol heblugol mo. Si innama tajhiz, maanaa ko ila e lootugol, e waɗugol kasange, maanaa waɗugol ko duwa waɗeede kon fof haa naɓee o surroyee. Maanaa, si tawii on tigi maayii, ko yo yawne wattingol mo ngol. No tawa e neediiji ɗi, yo wattine law. Ko ɗum waɗi ellaaji buy no woodi e nattugol ngol. Ko fii nattugol ngol, ko firi ko nettingol. Ko fii si on tigi feƴƴinii Konaakiri ɗo, o nattaama Fuuta, pellet o neeɓay. Tentinii fewndo ko tawata ɗo ɗate ɗen no kaani. Haa woɓɓe heɓuno ɗo sonja, ƴetti ɗo fure, fokkintini mo nattugol fewndo laawol ngol kalii ɗo. Mi sikki tun, ko ka laawol ɗon ɓe wattinnoo. O wattinaaka ga, o hewtoyaali toon. Ko si tawi fure o ñolay woni e juuɗe maɓɓe, te ɗatal alaa. Donc, sifa ɗum ɗon aray ko wattugo yili e muɗum. Ko waɗi ɗum non kadi ko anngal heɓugol laptaaniiji yeɗɗuɗi ka seraaji. Mana nawnuɗo o ɓe nana ɓe mo Konakiri. Tawa ko addi mo ga ko fii lekki tun. O maaya ga siɓɓe ɓen hara woɓɓe ko si o feƴƴini ɓe nodde, ɓe annda hari siɗɗo maɓɓe no nawni no adda ga. Tawa si a wi'ama wattingol mo ga, tawa foppu ɓen to fof hara koyo aru ga. Mana si tawino mo be ka woni ɗon wona ñawndede, on feƴƴini ɗon, faalaɗo tawoyede o yo ɓayno paasi yaha tawa, tawe. Kono taho waɗen ka hakkille men, na forcé be ɓiɓɓe ɓen tawe, siɓɓe ɓen tawe, yiɓɓe ɓen tawe. Summa amatahu fa aqbara. Mana wota en habbor gooto surrugol mayɗo. So maayi surre mo. Si on tigi ari tawi surrama, o du'anto mo ka o waali ɗon, ka gabru makko, o yahay ka berɗe ɗon, o du'anomo sinara ko sonnaajo. Si ko sonnaajo kañum ko yo wonu ka suudu ton du'anomo, o yahata kanko ka berɗe. Idan haray ko ɗum ɗo wonno yoga e neɗiji yowondirɗi ɗin e waɗeteɗi ɗin saanga on tigi woni moggo fewndiɗo ka maaya, haa si o maayi, ko ɗum ɗo woni yoga e ko du'a waɗanede ko. Joni mi annda so tawi wakutu on no wati. Na? Idan, wiɗen wa dafnihi e surrugol mo, ida tayaqqanu mawta. Si tawi on felliti o maayi. Ɗo, buy no falja ɗo kadi. Goɗɗo yana tun, ɓen e o maayi. Enen hay o feggi, hiɗa wawi wiide o maayi. Mana hara ko faandi ɗen ko o tampi. Idan o maayi on, ko honde tuma wi'ete o maayi, ko saanga heɓuɗen hoolaare wonki kin sortama. Joni noon ko ɗum ɗo waɗata wonde no naɓe ka labtaani. Ko fii wonde enen on hiɗe miijo maayi hara maayaali, hara faɗɗa tun. Wonde hara ko lekki on tigi ƴetti, o ɗaano ɗoyngol goo o fayda, sikka o yahi. Idan ɗum ɗo fof no waɗa. Idan faɗɗeede no waɗa, wano wonduɓe e probléme seytaane kadi, no faɗɗee ɗo hara hay fus meminotaako e makko. Ka memuɗa wayata fus ko memini. Fayda anndi maayaali o, so a janngi Qur'an moggo makko. Ko so a janngi Qur'an fuɗɗoɗa yiide no memmino. Idan ko ɗum waɗata haray na yo accitu memminaade tun na ɓen jasen iren. Ko en heɓu yaqiin, pellital wondema wonki kin ki sortaama. Si ɗum ɗo waɗi, hannde kadi en mara muskila. Haray koyo ɗon e ɗon kisan, koyo jasooɓe yahuɓe ya wona e lootugol, nde ɓe gayna lootude waɗa ka sange, hara jasooɓe ɓe gayni, ɓe naɓa ɓe wattinoya. Idan haray wano ka wattingol ɗon, ɗum ɗon en aroye no yeeso, inchallahu taala. Naam, mi annda jooni si en daroto ɗo ɓay. Ɗi wonɗi arde yeeso ɗo fayda, o ɗo ko konti kanko tun ko darsu. Lowtugol ngol, façon no lootirte non, e ɗum ɗon kadi ko ɗuma feere, inchallahu taala. Ida kana. Awa, inchallahu taala. Idan haray jooni ɓe maaki en udditu lande ɗen, mberu minti 5 heddiɗi ɗo ɗi. Naam. Wa alaikum salam. Na? Mana ko sarti hombo fure nattirte. Min mi yi'ali hay nokku ka bindi wondema fure koko nattete. Hay nokku. Idan ka woni ɗon gooto annda ko honto maayata, ka o maayi o ko ɗon o duwa wattinede. Ko fii honɗum? Ko ɓuri e heewde kon enen nattugol ngol ko wi'gol ka berɗe kaariije maa ko leydi kaariiri, taho leydi ndin fof no fotana julɗo. Ha? Alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwatan. Idan o waɗi leydi ndin ko ndi yoni. Fii wurɓe ɓen e fii mayɓe ɓen. Idan alaa hay nokku ka goɗɗo hertori. Ko ɗum waɗi si l'islam o harmini, no tawa e hikmaaji ɗin e harmugol mahugol ngol. Ko fii si a mahi, woni a hertinani ɗum ɗon on mayɗo maa ɗo. Ko fii ɗum ɗon, gooto arata wattina ɗon hannde kadi. Idan ka leydi ndi ko ndi kafu wonande julɗo. Kala ka on tigi feƴƴini, min mi yi'aali hay nokku, si tawi noon ɓay eɗe wondi ga e karamokooɓe ɓen, haray si no woodi marɗo yiiɗo goɗɗo e mum, haray ɓe wallito en. Maanaa ko sarti hombo fii nattugol, mi nanaali ɗum hay nokku. Maanaa si o wattani liyumma Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, hiɓe iwde Madina, hiɓe hootude Makka, ka laawol yumma maɓɓe feƴƴini. Ko ɗon o wattina, ka o feƴƴini ɗon, ko ɗon o wattina. Ɗum le ɗum hari hay on tuma l'islam araali. Yani ɗum ɗon ko anndaa noon, ka on tigi feƴƴini o, ko ɗon. Hein? Naam. Ɓe maaki si nattugol ngol no mari bakkatu, kam ara bakkatu. Si tawi en wi'i no tawa e neediiji ɗin, yo on tigi yaccin e surrugol mo ngol, haray bakkatu wonɗo ɗon on, ko wondema on tigi yaccinaali surrugol mo. Ko fii ko ɓuri hewde kon si nattete o waɗay ko fanɗi wo leer 10 ma fawa ɓaawo o mayde si o wattini. Si ko yahoowo kan ka woɗɗi, woɓɓe no waɗa balɗe ɗiɗi. Ka, idan mana haray si wayi wanno mana si ha, mo wawi feƴƴinde hannde ka alansara, ɓe inna wattingol ngol ko janngo ka alansara, ma janngo ko faɓɓi janngo ka fana. Idan si wayi wanno haray ella waɗɗo ɗon on ko wondema ɓe gollitiraali sunna on, mana luutondirgol e yamiroore Nelaaɗo nden, sallallahu alayhi wa sallam, mana yaccine, o hewta ka o marana toon. Si tawi ko moƴƴanaaɗo, mana ko moƴƴere wonɗon mo naɓude e mum. Si tawi ko mo moƴƴanaaka, ko lorra wonɗon ittude e hoore mooɗon. Naam. Naam. Mana si tawi ko e leydi heeferɓe woni ko o maayi, taw si ko toon o wattina, ko ɓe sunndu maa ko ɓe ɗon, haray woni waajib artirgol mo ka berɗe julɓe ɓen. Mana ɗon on haray no nani. Mana, no yoni nganto ko wi'e fii yo o artirire. Jooni noon lutta mas'ala, est-ce que l'islam no yaanani goɗɗo yo yahu o hoɗa ka leydi heeferɓe? Hani on ɗon wona landal go'o, kono en alaa ngal jaabaade ɗo, ngal ɗon. Ɓay ko min landi ngal ɗo, na on. Na. Ɓe mi landi, ɓe, mi yejjitay, aɓe mare jooni si mi gayni ɗi landuɗo ɗimmo. Ɓe maaki jooni si tawi woni on tigi maayi, o maayi tun, ɓe ne ƴette mo naɓen ka morgue. Tawa noon morgue on ko haykaaɗo. Ko gaara mari tawete toon, e ndugguwi, e tuundi, e ko nantata e muɗum. Haray min ɗon, si tawi ko noon morgue o wayi, haray yo o acce ka nder suudu. Parce que ɗon no laaɓi, no henti, o du'anta ɗo mberu arɗo tawi mo ɗo, o du'anta mo ɗon kene, mais ka morgue to haray woni konti haykugol. Ko ɗum waɗi si mi inni naane morgue on ko yo danki. Urne, laɓɓine, woncite, hara, si on ari yi'i, ɗon on hara, mana no annda ka fure lootete, haray no wonki kin ka no huli tun, kono hara bete, mbaadi ndin hara no foti. Si tawi na non wayi, haray acce mo ka suudu, hara ko ƴettugol mo naɓa beru lootugol ngol, hara o naɓete. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɓuri moƴƴude kon. Teddini si tawi morgue on no ɓadondiri e hurgooji ɗin, tawa luuri hewtay mo ka o won ɗon, haray ɗon no harmi naɓugol mo ton, parce que haray ko lorrugol mo. Nokku goo, ɓe addi vidéo, ka ɓe hirsi nagge, mi annda si ko hella ende ɗo ka ko honto. Ɓe hirsi nagge ngen, ɓe jogiti ɗon haa nge bara nganton ni nge immi. Ɓe wallini kadi, ɓe hirsi haa hewti ƴi'e ɗe, nge immi, nge dari few. Min ɗum ɗon ŋalɗinanno, hay hulɓinimmi wallah. Haa jooni si mi annditi fii nge darino, nge fuutino ɓe, nge yahi few. Ko honɗum waɗoyi? Ko fii ko mi anndiri wona tricage, ka nge dari wo si woni seeɗa ƴiiƴan ɗan ko woni yaltude kon, hara no hewtude leydi ndin. Seeɗa ni hara leyɗo wojji. Si nge yahi seeɗa kadi, hara ƴiiƴan ɗan no sintude. Kono nge dari, nge yaada. Mana mayde nden, ɗum ɗo na e juuɗe ma woni, ko e juuɗe Allah subhanahu wa taala woni. Hay hoore taƴi, si tawi wonki Allah ittaali ki, haray ki ɗon. Haray ko kanko jogii mayde nden e ngurndan ɗan. An ko wonan ma ko hirsugol. Muññu, haa nde ɓutti o, ko wonde ko hunƴugol addata sifa ɗum ɗo. Sina ɗum, a hirsi, accu ma yana hoore mum, ta hawju haa tawa, kono wano gasa hara ko hawjuɓe fii huttugol yeeyate ngun ma goɗɗum ngo. Na hara ko wano ka jamaaji, ko wonɗo huttude on ko yoɓaaɗo, ko fii yo o hittin heña, o iwa ɗon, o yaha nokku goo kadi. Almuhim, haray wota on tigi, min on mi innay wota gooto waɗu ɗum ɗon. Ko yamiraɗaa ko ya welnu mbelndi ndin, hirsa. Ko hirsa, ka hirsugol, sariya no woodi ko honɗum e honɗum taƴata, ɗaɗi ɗin ga kañum e daande nden e ɓennirgol ngol. Donc si ɗum ɗo taƴi, haray a waɗi ko wawɗaa ko. Si ma yaali, accu ɗum ɗon ɗon, ɗaɓɓoy goɗɗum ko hirsa. Haray min ko ɗum ɗon mari toon. Naam. Naam. Ɓe lanndi goɗɗo mawɗo muɗum wattinaama, himo maanditi, o waɗi maande ka mattinanoo ɗum. Kono yahoya haa o aroya, tawa jooni hannde kadi himo anndi ko hella ɗo, kono o waawataa anndude ko ɗo. Kala ka o dari, hay si ko ka dambugal dariɗaa, so a salmini, a du'ike, ɓe nanay, ko ɓe mana hare ko gootum. So woni a aru ka fewndo qaburu, a wonu ka suudu ma, idan juuragol ngol berɗe ɗen naa fii mayɓe ɓen, ko fii an wurɗo on. Taho ɗum ɗo mi anndinay. Si a wonii ka suudu, e si a yahii ka berɗe, hella ko du'antoɗaa kon mayɓe ɓen ko gootum. Fus serta. Na wondema ko yahataa kon daroɗaa moggo qaburu ndun no mari batte. Ko woni si a hewtii ɗon, ɗon a waaway salminde. Si tawii naa ɗum ko du'agol tun, ko fii a wonataa ka suudu salminaaɓe ka berɗe. Ko si a hewtii ka berɗe, a salminay ɓe. Si tawii naa ka berɗe, ko yo a du'ano ɓe tun. Mais ko yahataa kon daroɗaa mara batte fus. Nelaaɗo maaki, hari mi haɗii on juuragol qaburuuji ɗin. Jooni juuree ɗi, ko fii ɗi anndintinay on laahara. Idan anndi ko yaata juuragol ngol ko naa fii mayɗo on, ko fii ma an. Idan haray ɗum ɗo, si en faamaali ɗum ɗo, e waɗay palje ka juuragol qaburuuji ɗi. Idan ko juurante berɗe ɗen, ko fii ma an wurɗo on, na anndita ko oya yimunoo kon, ɓen waaliiɓe ɗon, woɓɓe maɓɓe hiɗa anndi ɓe. Ɓay o ari, o darike, o annditi ɓe, o addi ɗon ɓe o wuridunoo e mum, o waɗi ngol gimol ɗo, wi'i, "Kunna wa iyyakum nazuru maqabira, fa muttum wa zurnakum wa sawfa nuzaru." O wi'i, "Menen e onon ɓe waaliiɓe ɗo, en fof en arayno ɗo juuroɗen qaburuuji ɗin. Onon on maayii, men arii juuragol on hannde. Ñannde goo haray ko menen waaliiɗo, woɓɓe no arde juuroo men." Idan maana ko ɗum ɗo annditata. A naɓii woɓɓe. Adi a ɓen ɓe a naɓude ɗo, woɓɓe hari no ton. An kadi ñannde goo taway ko an naɓaa. Tawa ko an arete juuree no ɓee ɗo wona juuroreede no. Idan ko juuragol ngol ko fii anndintingol ma laahara. Jooni yaafee mi adora o ɗo, ɓay on heɓiino gootal. Naam. Naam? Naam. Ko yewtuɗen ɗo, aayeeje yewtuɗe ɗen fii yurmeende Allah nden, fii ɓural Allah ngal, fii hafo ko o yaafoto ko jiyaaɓe makko ɓe, maakuuji ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wondema Allah no weltora jiyaaɗo makko on ɓuri goɗɗo e mooɗon e mbaɗɗateeri mum majjundi. Maana sifa ɗen aayeeje yewtuɗe fii yurmeende Allah, ma oya mo 99, warnooɗo wonkiiji 99 hewti ka o yahi ɗaɓɓugol tuubuubuyee, ɓe yeeti mo alaa, on yeetiiɗo mo ɗon o tuuba, Allah jaɓantaa mo tuubuubuyee, o wari on ɗo woni 100. Goɗɗo yahoyi ka goɗɗo goo, on inni Allah jaɓay. Kono yaltu ka saare ɗo. O yaltugol makko saare nden tawi lajal ngal hewti. Idan Allah yamiri yo malaa'ikaaɓe ɓen, aranooɓe bonɓe ɓen, aranooɓe moƴƴuɓe ɓen fotti ka makko. Mo ɓe inni ko kañum.